weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni tokkay haydi e nder galle ceerno ahmad tidiane alpha mamma silaya tolog sayba gorgol e nder galle ceerno ibrahima saydou kane ha e nder galle ceerno mamma sise si ko on waktu yoni ha to ñaabina e nder galle ceerno dat e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi ndi sénégal hanki o hoore jaagoɗo leydi sénégal ousmane sonko ƴetti ndiwaw mum yaɓani toon to addis abeba lamorgo leydi Éthiopie gam tawtorede jonde union africa 14 hande 15 toon to addis abeba to leydi mauritanie nandiral hakkude leydi mauritanie e sénégal ɓeydude nden kay kisal maaje kaɗɗe muɗuma guilay awo ha e accident ji ha e nden kay kisal gaz peeño hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi kala to leydi mali dognoɓe otoji taweteɓe diwan hayi natannoɓe hofgo juuɗe dartini hanki o ɗum ko caggal nde ɓe keeɓi ɓalli ɓen waranoɓe fiyande wonnode to diboli ɓe erima laamu leydi ndi nde ɓeydantaɓe nden ka e kisala to guine konakiri to madiyana ko rewɓe sappo mbasi toon pittali mumena ɓen yiltoɓe kanŋe ko ɓulli kanŋe mabbi e dowa mabɓe ɓuuri en hewde no jeeya ko toon to leydi burkina faso union africaine hande mbaɗi jonde men towde toon to addis abeba oɗo saaha toɗɗama hooreji leydi burundi woni gardiɗo dental union africaine musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi mauritanie jokkodirta koye adama niang ɓuurandirede boy nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 tawi gonɗa koto kay haydi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye acca keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde balawala danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yarani ɓen
wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeerno ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoore bira sappo e nayi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital mine ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabruji men hoore jaagodo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko ene tawe hande o toon to Addis Abeba laamogo leydi Éthiopie gam tawtorede wonande jonde wattude 37 wonande jonde Union africaine ɗum ko hande e ñalawma janggo o kala toɓɓe kewɗe noon ma mbaw haalide en ko wayno gartugol wonande Soudan e nder Union africaine kono kadi ko fate Somaliland ɗo ganduɗa hande o leydi Israël ene heeɓi gam heɓtinde ɗum kamɓe noon wonande Union africaine mbi ko hay loppet ɓe ngala hen maɓe gartu kadi ko fate caɗele tawete toon to RDC Congo ha e nder Sahel o e hoore muɗum kala hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye wakkili gouvernement muɗum nde ɓeydata darde timmude no feewi faade lewru korka teddudu fayanu ndu wonande kay gueɗe katuji haɗɗe nde mbasata mankude gila ko wayno sukara ha gueɗe nanduɗe ɗen gueɗe kala gueɗe mum kala ne mbawata toppitede ha timma no feewi taw kadi wonata cogguji ɓeydotoɗi ɗum noon wayaltinum koye jonde jagorɗe jawtuɗe ɗo hennoɗe groupe parlementaire de Pastef wonande groupe taw kadi ko sarɗiyankoɓe toon so sarɗi leydi Sénégal taw ko ɓen ɓe Pastef wonande kay ɓe jaltini communiqué ɗum ko ñalawma hanki o on communiqué noon ko noldide duwaw dendagal wonande enɗam Abdoulaye Ba o étudiant mo ganduɗa baraɗo toon to université Cheikh Anta Diop kono kadi ɓe erima gouvernement o mo leydi Sénégal nde ɓeydata darde mum gam moƴƴinde gurdama ɗin étudiaji taweteɓe e nder duuɗe jaaɓi hattude leydi ndi Sénégal kono kadi ɓe kolliti wonande tefgo yo waɗe ko fate wargo makko beele gueɗɗe kala ɓuura wawde rewnede lawola ko wona ɗum konon wonande oɗo saaha ɓurɗo kay ñiŋede e laylayti rendo no feewi ha e médiaji kala ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingola woni maître Bamba Cissé mo ganduɗa bannoɗo conférence muɗum taw noon ko ñande talata jawtuɗo eno kanko e jagorɗo jangde towde kame jagorɗo ñawoje leydi Sénégal e nder haalande makko holliti e vidéo goto wonande kay toon to UCAD woni université Cheikh Anta Diop wonande yiyama toon cocktail molotov taw ko butel ne lowa pétrole ene fettina no feewi on vidéo mo yalti noon hewɓe kay toppitiɓe on fannu ɓe ndewidima on vidéo ɓe tawi on vidéo wodani ko fenade hayso on vidéo ne woodi gama ko guila tan ɗiɗi lewru mars 2021 taw koye fitinaji bannoɗi toon to université hewɓe noon kolliti wonande kay dokkade fayidagal ko fate wonde jagorɗo yore en
pittali ɓesguji leydi ndi Sénégal so tawi wetti hutorade gueɗe fenade taw ko ndiɗo hen mbaadi yo accita golle mum ko noon wi mouvement mo yana mara kame APR kala kolliti oɗo saha so tawi tan gaccene mbaramo o foti ko accidde ngal ɗo hen gollal ngal ganduɗa e oɗo poste mo totta e ko haali ko ala kala ko handi e ɗeɗo hen gueɗe haydara procureur ɓattiɗo tribunal de Dakar walla ni mbiyen procureur de la république caggal nde yaltini konnguli mum holliti wonande haalulaji jahoji ɗi e kamɓe kay wonande dalil labɗo moɓe keeɓi o ko fati autopsie ko wona ɗum tigui woni ko haalete fiyede Abdoulaye Ba ha ganduɗa ko fati ƴiye birɗe mum kala ko fati kadi ɓooƴe mum ha ƴiyam lalli e ɓernde mum kala o holliti kamɓe koɓe gandi ko wona ɗum woni ko yahata holliti o saaha noon ɓe gudditi hen tefore gam andude watɓe ngal ɗon baɗal ko wala ɗum ko noon yoga e hewɓe jabtima ko wayno Guy Marius Sagna jabtima on procureur woto yaɓɓu pinal amen ni wonande kay komin pawi guite amen ɗe gueɗe kay wona gueɗe poɗɗe suddirede hande ɗiɗo hen konngudi ɗi ganduɗa wona ɗum woni ko sohla hande o e leydi ndi Sénégal sohla tan ko ɗe gueɗe kalde laɓɓinte ha gueɗe ɗe ɓuura hewde lawola o saaha noon ɓuura wawde haalede e leydi ndi Sénégal ko loni Diomaye Sonko Macky Sall eɗen gandi Macky oɗo saaha kay hewɓe kay e nder Afrique e koye mumen ene keɓani wonande nanggande Macky jungo e koyngal kala beele omo wona kadi koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere toon to loni kan haala noon addi ceerigo hewgu no feewi e nder leydi ndi Sénégal tenti noon to Dakar hakkude Pastef kame yaadiɓe mum kala ha tenti noon to coalition wonande Diomaye président mo ganduɗa mbiyeteɗo Bougar Diouf hollitino kay e nder wonande panel mabɓe taw ko ɓen yaadiɓe Diomaye président o holliti kamɓe kalde ɓe nangganta Macky Sall beele mbawa wonde ko alaɗo kuuɓal fedde gotago windere ɗin konngudi noon Mimi Touré mo ganduɗa oɗo saaha itotta ko haydara kay faade Macky Sall holliti ɗin konngudi ko loppet wona hunde wonore yehini hawriwi on Bougar Diouf ko fate gelɗona panel walla tan wonande on mouvement mo ganduɗa ko mouvement Diomaye président oɗo saaha noon beele kay ma jogor latade kanko Diomaye ma o nanggan Macky Sall kame Sonko maɓe nanggan Macky Sall koyngal ko fate banggue wonande toon to loni walla ala ko hen wonde kala ko kan haala tigui woni ɓurka lallude hande o e nder leydi ndi ndi Sénégal zak mbawa ɗum noon ko laylaytol fewnoɓe fo document ji ten tolno e 17 passeport ɗum woni ko tetta kamɓe fo carte d'identité ji nayo noon mbiya teb kamɓe noon ɓe jogui tan ko machine ngaji e tampon ngaji pewno ngaroje taw kadi ko passeport uji kamɓe passeport uji taw fofum ko fo carte d'identité kamɓe fo passeport uji haɓe mbawa ɗanninde yimɓe taw koye dow sifa suuɗare ɗum waɗi ko toon to cité nord kamɓe kala noon ɓe mbiyama teb ɓoyata maɓe daro e yeeso wonande procureur gam ƴettude visa ji mabɓe faade toon to kaso caggal kay woni himmiro mabɓe tan ko fewnude ko fate fo passeport uji kame kayitaji e tampon ngaji ɗi ganduɗa ɗi ndewani lawola toon to Saint-Louis toon kadi nanga toon ko nayo woɗɓe ɗanninoɓe sukaɓe rewɓe hen sukaɓe rewɓe kadi aɓe gadda ɗumen gam yeyde koye mumen woni gaɓe ɗannino ɗumen faton to Mauritanie police noon nanggui hen nayo e mabɓe ɗum ko toon to Saint-Louis ngadi mawdi noon woni ko toon to Rosso ɓe nanga ko toon to légal HLM ngal dara ken tolno e ujunnaji 4 ha ujunnaji 6 kay woni ko woni hen ko joɓata beele mbawa ɗanninede to banggue e moggitinde men tacca ɗon ɗo banggue Mauritanie ɗo ɗo saha noon wonande kay enquête ne jokki taw koye dow oɗona sifa mo ganduɗa taw kadi o sifa kay ko sifa ɗanninde woni hen ni ko sukaɓe rewɓe taw kadi koye sifa mbadi ndi rewani lawola haydara jiilaw kanŋe taw koye suuɗari toon to Mayongo Fellemma walla ni toon to diwan mo Saria Kédougou ken tolno e 13 wonande ɓolli ɓen yilotoɓe ɗin kanŋeji taw rewani lawola ko ɗum woni ko yiita toon dirguita ken tolno e groupe aji kewɗi no fewi taw kadi ene wonde matériel uji ɗum woni ko dañi bonnede toon taw kadi koye ɗin sifaji ɗi ganduɗa koko haɗa e nder on diwan no fewi to Thiès o gorko ko tailleur woni golle makko tan ko wadde caméra ji cuuɗiɗi ko mbiyete caméra de cassé e nder suudu makko hen waɗi so tawi o tuufima haw heeɓi kay debbo no fewi o laati debbo haw heeɓi so ari ɓoorima ha laaɓi taw ɗin caméra ji
ene pilma on debbo so tawi gasi o wattirma santage e kalde o yiɗi wondude ma ngara alay sagila walla ni o ɓirayma haalis kewɗo no jidirɗa kala ko noon sawru ndu o firata ɗuma kanko on gurtaɗo e wadde ngal ɗon baɗal taw ko toon to Thiès hawre debbo goto noon onne kadi wawi tigui yaltude e gacce mum ngam wullitade toon to police ko toon portimo plainte e nder ballal police e pinal mum ɓe mbawi nangudemo ɓe tawi suude noon ko caméraji kewɗi téléphone aji makko e appareil ji ɓe tawi toon Kelais Bey ne waɗi kay film aji kewɗi no fewi oɗo saha wiyama teɓomo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe kono ɗum ko noon jeese kewɗe kay peeñi toon tenti noon e rewɓe resaɓe taw kadi ko ɓen ɓe o jokkodirno taw koye ndeɗona sifa no fewi to West Foire hanki o ko diɗɗal yimɓe kay ɗeɓe warde toon gorko goto mo ganduɗa koko betta kay ne haɓɓi gali e ñaaƴe dadorde muɗum ɗum noon woodi tan yiiɓe ɗum omo yaaha omo ñaaƴa o noon o tuuma koye sifa wonande debati gorkati en ko ɗo no fiya tan ha watti ɗarde no fewi ɓen yinnoɓe addude ponoje duppamo hawre noon gendarmerie mo Foire noddama on tigui wawi arde faabimo ɗon on noon so leeli no seeɗa tan ma on nan ɗon wonde gorko kam kabɓuɗo gali wonande duppama wara taw koye toon to Nord Foire o mbiyen West Foire oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi ndi Sénégal eɗen gandi ko fate debati gorkati en hande o koko hammini leydi no fewi ɗum noon kala mon yaha tan yo yayadu timmuɗo no fewi natta legade ha tenti noon ɓen worɓe waɗoɓe heesal ne jaaha tan ne leego ne mbara daade so ndenaki joni leɗɗe daaɗi men guitte ha laaɓa nde tawno hande o debati gorkadi koko hawni e nder leydi ndi Sénégal. sen giwi to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie si fande nandiral hakkunde leyɗele ɗiɗi woni leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ɗum ko hakkunde hoolaɓe kuuɓal taw kadi koye jagode ko fate banggue nden kay kisal Cheikh Ahmed Wuld Sidi on woni kolaɗo kuuɓal mo leydi Mauritanie kame Bekkay mo leydi Sénégal nden sifande laati ko toon Nouakchott ngam ɓeydude nden kay kisal maaje kadde leyɗele mabɓe taw koɗen maaje dendaɗe beele kadi ko fate accident ji kala hen keɓɗo haadade arde wawa faabade heddiɓe guila e nden kay kisal to banggue awoji ha tenti kadi to banggue gaz tawaɗo hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ɗum noon koko sifodira wonande hen kay kala jiiɗo ko fewani ne wawi adade hayso tawi woni koye nder leydi gonɗi ndi taw kadi jomumen ne mbawa tigui yaade hen koyɗe jaam ɗum noon ko yidde ɓeydude nden kay kisal eɗe maaje kadde dendaɗe keeri hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Cheikh Al Azwani bannoɗo jillu mum ken tolno e balɗe 5 ha 6 e nder leydi Mauritanie tenti noon toon to région de Gorgol jillu makko joofi ha laaɓi kikiɗe hanki o o arti e lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott gon jillu noon ko jillu ɓattitade ɓesguji leydi ndi e hettadeɓe guila to banggue caɗele leyɗele ndiyam ko fate safara jangde e booli kala ko heewi noon jangtama taw kadi koye dow ɗin sifaji gam yurnitade ɗe caɗele tenti noon ko fate caɗele leyɗele ha tenti noon ɓen remoɓe beele mbawa wallitede kono kadi laamu ngu holliti wallita tan ko ɓen remoɓe kono kala mo remani leydi mum wawa wonde leydi mum saabu leydi wawa ɓamtade gaga henna wonande wuuri koye jiggandi mum so wona kay taw ko ndemandi fooli jiggandi no fulɓe kewide ni holliti ɗum hoorejo leydi ndi hoorejo leydi Mauritanie jahaten ko toon to Rosso ko balle mawɗe woni ko mbaɗa toon e tawede disnodirteɓe gouverneur de Trarza ɗum noon fecca koye guure 12 ene tawi nder commune aji 12 toon to Rosso Erkiza Intikana nonne kadi Kermassena ɗeɗo nokkuji kala ko fate haalisaji kewɗi mbawi fecce toon e pelle kewɗe no fewi taw ko coalition ngaji wonde pelle dentuɗe ngam ko fate ndema jeeygu e gueɗe goɗɗe kala beele hiwtude basal kame jonde wasam gollagu taw kadi koye ɗiɗon sifaji kala beele jomumen pour wawde yaltude e caɗele mawɗe no fewi ko feccare no haalisaji noon woni haalisaji kewɗi no fewi e wiide cotal ta jour taw kadi koye dow oɗon fannu koolaɗo kuuɓal gouvernement mo leydi Gabon
Abdullah Rajag gi a kamongo kan wadi jillu moma to noksoda lamugo leydi Mauritanie wa adinon ko talkuru wala mbiyen ɓatake giwɗo horeji leydi Gabo woni général olongi ngema fade horeji leydi Mauritanie Mohammed wulde Cheikh Al Ghazwani on ɓatake noon woni hen ko yidde kay ɓeydude cehilagal hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Gabon hakkunde Nouakchott kame Libreville ɓeydude kadi to fade banggue commercial kame gueɗe udditiɗe hakkunde ɗe leyɗele ɗiɗi kala ha tenti noon to banggue diplomatie mo ganduɗa ene ɓuura ngarɗinde kay jokkodirala hakkunde ɗeɗo hen a leyɗele ɗiɗi kala caggal nde ɓe tafi wonande kay nandiral ngam gollodiral hakkunde ɗe pelle ɗiɗi pelle sarɗiyankoji pelle fedde sarɗiyankoɓe ɓe leydi Mauritanie kame fedde sarɗiyankoji ɗe Algérie hanki o juɓɓini jonde mumen adide e tawtorede wonande commission ngaji ɗiɗi kala taw koye mission mo leydi Mauritanie e on parlement wawi tigui joɗoɗade e parlement mo Algérie toon to Alger ɗum noon ko sifande nandiral jokkodiral to banggue gostodiral miijoji kame kadi kumpa ittude kumpa hakkunde leyɗele ɗiɗi ha tenti noon rendude golle kame sarɗiyankoji ɗiɗi ene cuuɗi ɗiɗi ha ɓuuri wawde battinde wonande leyɗele ɗiɗi ɗe taw koye sifa juɓɓudi mo ganduɗa leyɗele ɗe ene mbawa gollidade hen taw koye dow sifa nandiral e battinde ɓesguji leyɗele ɗiɗi ɗe kala to Nouadhibou goto dillo e fedde Iran darniɓe haqqe innama aade kam nanga kikiɗe hanki aljuma o kanko on wiyete ko Wuldu Mahmoud wo irino ko haratine en ɗi haratinuji kay wonɓe e awo ha jiilaw kanŋe nde jippoto e booli seppude hollide metti mumen ɗum noon laamu ngu yiiri ɗuma ko erademo rasiyagal ciisodiral e gueɗe goɗɗe kala yidde addude fitinaji e nder leydi ndi oɗo saa noon omo tawe e juuɗe autorité ji taweteɓe toon to Nouadhibou hewɓe yaadiɓe e golle makko cakti kolliti ko biyade teb taw koye dow oɗon a sifa mo ganduɗa wonani haydara so wona tan koye ŋañalde e wiideɓe kamɓe ɓen ɓe o yaadi taw koye fedde darniɓe haqqe innama aade taw koye dow oɗon sifa to leydi Mali dognoɓe otoji e nder diwan mo Kaye ɓen sofreɓe natannoɓe hofgo juuɗe kay dartini hofgo juuɗe mumen ɓe kolliti noon wonande ɓe erima laamu leydi Mali ngu laamu faddewu ngu nde wawata ɓeydande ɓe nden ka e kisal booli yangara ɗum ko caggal ɓen waranoɓe fiyande wannude to Diboli maɓe gon sofreɓe sappo ɓen kala pittali mumen guittano gonno noon koye juuɗe kay ɓen dadiɓe e glace ɓen noon pittali mabɓe ɓen warnoɓe ɓalli ɗi mbawi tigui tottirede hanki o ɓe mbiriɓe toon to haay ko wala ɗum konon ɓe kolliti ɓe dartini hofgo mabɓe woni hen ni hofgo juuti no fewi ha ganduɗa ɗacci ngal gollal ngam caɗele nden kay kisal ƴeewoyi golle goɗɗe natti wonde sofreɓe taw ko ɓen dognannoɓe wonande carburant kuɓɓam yangara hakkunde leydi Sénégal kame leydi Mali ɓe kolliti noon wonande aɓe jiiɗi golle mabɓe kono laamu ngu nde ɓeydantaɓe darde ɓe ñagaki Allah noon ɗeɗe gueɗe mbatta kono ɓe jiiɗi kama kala neɗɗo mabɓe wara yo laamu ngu tinno tottaɓe neɗɗo mabɓe ɓe gubba ɗum taw kadi koye dow fayidagal taw wona tan jomum ene waɗe galasuji taw koye dumunaji juuɗi no fewi soɓe jiiɗi hebde wontata ko caɗele mawɗe no fewi toon to diwan Haay keddotoɗen to diwana Haay keddotoɗen nden kay kisal woni ko ɓeyda e banggue nden kaɗin école aji ɗum noon waɗi ɗum ko hakkude police et gendarmerie ngam waɗude coalition mo ganduɗa tekkuɗo no fewi toon to kala yoro kamene wondi e nokku biyeɗo kala nokku biyeɗo nokku biyeɗo Lakanali ɗum noon ne tawe e nder diwan mo Haay ngal ballodiral noon ko yidde jogade nden kay kisal cuuɗi jangguiɗi taweteɗi toon ngam teskede yogay jangguinoɓe yogay école aji koko guddi ngam teskede caɗele mawɗe teskade e nder diwan Haay to banggue jangde leydi ndi oɗo saaha noon wonande ɗen pelle joguitiɓe hulede kan nden ka e kisal ngakkugol e nder ɗiɗon a diwanuji inde makko ko Ibrahima Samake kanko noon ko agroéconomique yaari koto banggue ndema faggudu taw kadi omo nawdi hen ngarɗo no fewi o woni jagorɗo kesso toɗɗaɗo to banggue jagorɗo ndema ngam o saaha laamu leydi Mali fandare mum ko yidde kay yaltinde Mali e caɗele kono koto fannu banggue ndema kanko noon yi aduna ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi toon to Bogoni waɗi noon gurdam mum ko hakkude Tombouctou kame gundama
teskorede doctorat ngerdo ko fati bangue ndema woni ko heɓi ɗum noon ko yidde yaltinde leydi Mali ndi e caɗele taw koye fannu ndema ƴellidde faggundu leydi ndi beele leydi ndi ɓuura kadi wawde hoore mum ɗo ɗo teska gurandam ene seeri no feewi kono kadi ko fate yaltinde Mali taw koto bangue ndema maaro kam yogay sew sowoji e goɗɗi kal ɗum koye waylo keso baɗɗo toon to galle Kuluɓa taw kadi ko waylude yogay dosɗe golle jagorɗe leydi ndi taw ko leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry gartaten koye mabbugol ɓulli kanŋe ɗum waɗi ko toon to Madiane ne tawi nder leydi ndi to mbiyata Haute Guinée ɗum noon ken tolno e rewɓe sappo mbasi toon pittali mumen kamɓe kal noon ko ɓulli ɗi mabbe dow mabɓe équipe noon Faabu yawi arde yiɗi noon faabade kono kam nde yettoto taw ɓen sappo kam kala mbasi en pittali mumen ɓuuri hewde mabɓe noon jiya ko toon to Burkina Faso koye leñol Moosi en ɓe jiya ko ɗum ko noon hewɓe pelle darniɗe haqqe innamade e rima laamu ngu nde ɓeydata ndenka e kisal wona nde ɓen yiltoɓe kanŋeji nder leydi ndi gam teskede ɗum ɗo wona bulet e kala saaha kay wonande kay oguirdeji kanŋene mabba e ɓen yiltoɓe kanŋeji e nder leydi ndi kala to Tchad kene tolno e goto tourisme taw ko France naajo kam woni majjuɗo guila ñande alarba jawtuɗo e taw koye jeune mo ganduɗa ko jeune koko waɗa didol boɗoyol taw waɗi didol boɗoyol oɗon jeune ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi France kanko on noon ɓiɗɗo France naajo o arno koye nder région mo mbiyata Golta Bashkile omo wonduno noon e sehilma goto wiide gouverneur Golta o on biteɗo Mahamata Taggi wo holliti on tourisme France naajo ne wonduno e sehil mum kamɓe ɗiɗi kala guila alarbaɗo ɓe jiitaka taw andaka noon koɓe biftaɓe walla ala ko wawi hen wonde kala to Kenya keerol hakkude mabɓe e Somali uddangol ken tolno e duuɓi 15 wi William Ruto ko hoorejo leydi Kenya holliti ɗum toon to Nairobi ɓoyata maɓe gudditgol keerol gam teskede udduno ngol ɗon keerol ko janguji kewɗi kay ɓen joguitiɓe iwoɓe toon to Somali taw ko jeeyaɓe e fedde witede Al-Shabab e kala sahi mbaɗa janguji mumen e nder leydi Kenya noon ƴettino pellital 2015 mahde ɓalal mir hakkude muɗum e Somali taw on koppareje ɗe ganduɗa ma wono hedde 35 million koppareje dollar kono ɗo sawi ƴetti pellital gam uddidde ngol ɗon keerol to Sierra Leone inde makko Lassana Doumbouya kanko Lassana Doumbouya noon ko walaɗo kuuɓal fedde politique APC nangganoɗo e balɗe jawtuɗɗe ha hande ne heddi toon to kaso kanko noon o joofa peɗeli koko yeddi hanki ko ha wuli jawwo holliti ala kalɗo jungo makko tawete ko tuuma ko ala kalɗo peeje makko tawete hen hay nokku gam wiyedemo kay o yinno tigui ko raddude mawɗo leydi ndi o jippina ɗum beele o ngabba walla ni o adda fitina e nder leydi ndi avocat ji makko noon kolliti ala kala dalil labɗo hen kono ɗo saaha o hedditima toon to kaso to Côte d'Ivoire ko accident musɗo waɗi hanki jamma o to nokku biyeɗo oka koro noon ko sappo e ɗiɗi kilométre hakkude mum e Tia Salé kene foto wonde yimɓe joyo mbasen pittali mumen ɗon e ɗon ɗum koye natodiral hakkude kar goto kame auto togos kar on naw ken tolno e 60 neɗɗo kame mini kar goɗɗo ɗiɗi natodiri kamɓe ɓen noon hay goto hen fiɗɗani no fuɗɗo ɗon e ɗon mbasen pittani waɗi noon hewɓe gañiɓe hen nawama toon to hôpital siftinde moon o dumuno kala teskama accident ji ne kewi ko ɓoyani ko ɗon ko jeetato mbasi pittali mumen taw koye mayirɗe yontere yawtu taw koye daroɗe yontere yawtude ɗo hennde Niger hanki o hoorejo leydi mum woni Abdourahmane Sahani waɗi hanki haalande mum mawde no feewi taw koye jayde leydi Niger o holliti wonande o saaha gonaɗo omo heeɓi kay ngam wonande huccodirde e leydi France kono kadi wonñiŋi politique leydi France e kala saaha yidde ɗum nder guidde laamu Niger yidde kadi bonnude Niger taw rewata kay ko hoddiɓe mabɓe o yaltini hen noon ko goɗi mawɗi no feewi holliti oɗo saaha kala ko ɓen mbaɗata Niger ene fawi hen guiti mum kame jiiɓe mum kala tene hulani hen ene gasa kadi ma dañoy polgu e dow mabɓe jahaten ko toon to Éthiopie Addis Abeba hande o ko ene tolno e Union Afrique kame leyɗele mum kala hooreɓe leyɗele kame hooreɓe jagode artiɓe
gouvernement ji kewɗi kono ni kadi tawi hen kolaɗo kuɓal fedde gotago windere hoore jaggoɗo mo leydi Italie kami hewɓe bismaɓe toon hande tawtorama jonde Union africaine taw ko jonde wattude 39 ɓiire wonande jonde Union africaine eɗen gandi ardino Union africaine ko hoorejo leydi Angola to Luanda on noon hande wakkitima sawru gorle mum wakki hande sawru gorle ndu hande ko hoorejo leydi Burundi on jogoto ɗo wata guinol golle ɗe ken tolno e hittande ko wala ɗum konon toɓɓe mantiniɗe ko artirde Soudan taw kadi koye Union africaine eɗen gandi koɓe yowanoɓe ko noon addi luural leyɗele kewɗe kolliti hande Soudan dañani jaam taw fotani artude en ɗon ne waɗi luural manggal no feewi ko wona ɗum ko noon ko RDC Congo hari hakkude Kinshasa kami rebel mo M23 ɗen caɗele ko wona ɗum koko Somaliland ɗo ganduɗa hande o Israël ene dadi no feewi gam yidde ɓen jeyto koye mumen ɓe mbi tan ko loppet ɓe ngala hen hay seeɗa toɓɓe kala ma mbaw haalede taw koye dow oɗon sifa toon to adi saɓe ɓama en garto hen so tawi jomiraɗo haaji musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin gaddanno moon kumpital men ɗem ngala pular kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sal Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen on ñagama yafuyen on ñalawma janggo ale ɗo so Allah jaaɓi kabaruji men ɗemgal pula taw ko jayni moon Weltare TV wawata arde jayni moon Weltare TV addanta moon kabaruji moon so haaji jomiraɗo ko ñande altina paaɗo so tawi jomiraɗo haaji taw koye ɗemgal musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena